Komi wari oya. Komi wari. Joni no Ino na numéro. Wajo mo kafe ça va? Yaay jam. Dara mido mapi do. Dan do non de me crédit janni gasi quoi. Est-ce que wala lu de minoda? Ha? Ay wonde non gara wala kilan kon pullo kom ma ka. Ya wayla lu da wata. No ay wonde non gara mi wata wolo mi bonna fus gran ko wula. Nan. Allô? Wa police. Komi wari oya. Komi wari. Joni no. Ino na numéro. Gran ko kamera kase. Gran ko kamera kase arga. Gran ko kamera kase quoi. Ino kamera ondo esga wabi. Assalamu alaikum. Alaikum salam. On jaram. Nala ton. Jam to inde mo yettore mo. Abdourahmane Diallo. Honto e ko men? Gawal Binani. Dakar no welde moƴƴa. Dakar noni andu rek. Kono no yirdon koko waɗi on ɗo hannde? Koko waɗi men ɗo. Ɗum ɗo ko ɓe watta ila e mum quoi. Harɗo woyndarde Jama TV? Mi woyndarde seeɗa rek. Aɗo woyide sifa ɗi piiji ɗo nder to? Non ɗi sifa ɗi piiji ɗo mi wowaɗi yiide de. Joni noon ko warɗo o hulno moƴƴa? min hulno kay. ɓawa naninde goɗɗo warama? O yiiɗo goɗɗo warama o ƴetti téléphone o yi goɗɗo warama. Imo dari ɓe téléphone an on ɗuɓi kila o noddi o yi goɗɗo warama. Imo dari binde an. Andi ɗum ɗon andi a wattoto paɗe doga. A wattoto paɗe doga walla mo doga binde ma? Vraiment on jarama. O fait ko fi télé Jama TV on. Donc ngembuti yimɓe siɓɓe mo ɓe mbiyata ɓe daara télé on. Moko réseaux sociaux application no woodi noko télé ji kadi. Ako chaîne ji canal ma on no woodi ka. Donc merci beaucoup on jarama. Welti ko yafoto kadi yero ko men bonni. Non ala on jarama on yafoto nani. Non ala ella. Merci beaucoup nani. Sama kala wona nani. Non ala ella. Ala no luppoto no ma kay. So dogara non ko yata ni murade. Ay mi dogo ay o cille gal dogo. Ya fami wona de en goto quoi parti do di o waydarde men. Merci beaucoup. O yey piiji kesi quoi. Abonné c'est non fop wara piiji nyando piiji kesi no woodi. Merci la famille.